So gondigu naftowo almudo kay ko gondigu seren be bur e gunas jiya balle sanyamtini ɗum kisa nana bolle seren be bur e gunas gonden ko indi lewru korka teddundu hitande ujude no gasse jowi onon namdotanoɓe lijimaji newiɗi mami yetti noon on place Baba Dia tonele ko Ramatoulaye ɗo jeere garas Tamba newiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga so tawi ko lijim cogluɗa Baba Dia uditani on damal tawi ko damal promotion onon soglunoɓe lijim en gros détail fof de emo dari e wallodirde e mon kala ko cogluɗon o ƴetti pellital jippinde piriji ɗi hammema lef ngam waɗande on promotion e nder lewru korka tedduno ndu ngam wallide bandiraɓe ɓe rewrude ɗum Allah ganduɗo hakki client an bandiraɗo tedduɗo taɓitiɗo e Madina Gounass e ɗen kore takkiɗe Madina Gounass aɗa hatojini e lijim barme maɗa wela safa ar jetto Baba Dia ana selli ko gonga sabu gonɗen koye ndu lewru korka teddu ndu an hakkay aɗa yiiɗi kumtari maɗa wela ar jetto mbiɗi Baba Dia kala ko kato jinɗa e lijim ina ɗon tawi tawaɗon lijimaji kessu pul tawi gari ko e nder lewru korka teddu ndu soble ina ɗon tawiɗen soble ko moƴƴi sanne ɗe jawata bonde pompiteer so tawi ko ɗum cogluɗa mbimi ar yetto place Baba Dia kala ko fewti e suppome e lijim batansi ina ɗon tawe canis salade oignon ina ɗon tawe pobar kala ko cogluɗa e pobar petit pois no gonɗon e yirude ni kala tan ko kato jinɗon fofde ina ɗo tawe sa jettima ɗon e jeere garas Tamba ko jooɗi ala e laranam tawata ɗon ko on sagatani wiɗo bawɗo golle mum ana selli ko gonga jippini piriji newnana kileneɓe ɓe e nder lewru korka tedduno ndu ɗum koyi ko teddungal e newede ana selli ko gonga onon yiɗɓe jokkodirde e makko ƴettu numéro téléphone 77 549 92 27 77 549 92 27 so en dewi e ngol lawol ma on jotto Baba Dia soko engrais walla détail tawi koye piriji bebɗi sanne enen kala kawroyen tone Baba Dia jeere garas Tamba Medina Gounass jiya balle sanyamtini ɗum kisa nana bolle seren be bur hayyo yumma Khadija ene timmi nene galle moɗo yetta Allah jomam joɓoyo wo jango golle onon yahannoɓe ina jiiloyo termusaji baɗɗi qualité tawi ko bebɗi sanne kala façon mo cogluɗa e termus so tawi ko mawɗo e tosoko e kala couleur mo cogluɗa ɗum ina yiite e nder place sewnde enɗam tawi ɗin termusaji ko original ina mbawi wulnude ndiyam fodde balɗe ɗiɗi mi wima ana selli ko gonga onon sodoyannoɓe gala so tawi ko e Madina Gounass malla eɗen guure takkiɗe Madina Gounass oɗon cogli ko fewti e gala seruji mawɗo e tosoko tawi ko bawɗi moftude galas ko dumunno julɗo tawi sayata mbimi ar yetto place sewnde enɗam tawi ko gala seruji moƴƴi sanne onon sohlunoɓe kala ko fewti e karafuji onon hatojinnoɓe e boluji nickel tawi ko boluji nickel baɗɗi qualité piriɗin boluji inani wi ina weeɓi ɗum ko sewnde enɗam addi ɗum onon hatojinnoɓe e pañaji mburu doga ni toon e place sewnde enɗam onon hatojinnoɓe e koppuji tabak ha bandiraɓe tedduɓe soknaɓe jontaɓe yiɗɓe teddinde jomiraɓe galleji mumen mbimi gare jottoɗe place sewnde enɗam mbimi haɗani ɗon de onon sohluɓe barille ndiyam so tawi ko sénes walla ko jombajo mbimi ar yetto place sewnde enɗam daña barille moƴƴe gondude e garantie tawi piriji ɗi ina beeɓi sanne onon sohlunoɓe kala ko fewti e karafuji jamɗi soknaɓe tedduɓe yiɗɓe jaɓɓade hoɓɓe son jettima ɗon e place sewnde enɗam ma on dañ karafuji tawi ko original gondude e garantie channe onon sohlunoɓe looɗe cuuray tawi ko looɗe jamɗi ina jiite e place sewnde enɗam ha bandiraɓe tedduɓe onon sodoɓe joraji woto jeehe hay nokku kala ko cogluɗon ko fewti e wakande eko yadata hen ina tawi e place sewnde enɗam ma on tawɗon gérant bawɗo golle mum sanne musse hamme ba ko cukalel laaɓa juuɗe mi wima ñamtata ko e mawɓe onon jaltanoɓe Madina Gounass ina jiiɗoyo ɗiɗo bagasuji ɗi limtuɗen Sirif Bawi ari sawrude caɗele mon sompani on nde yeyirde ɗo kallu Musdalifa o hawritta e kallu Daruɗo so tawi ko garas Tamba gummiɗa ɗum hettatama ko banggue ñamo ɗo kallu Musdalifa o hawritta e kallu Daruɗo manam ɗo wesse iñowo woni ɗo ñiɓirde on place ko ɗon woni ɗo sompa Mousse Sirif Ba ari addani on bagasuji kessi pul tawi ko gondude e garantie channe ƴettu numéro Sirif Ba jon on ɗon place 78 570 31 84 walla ƴettu nodda hamme ba
gérant on ɗon place numéro téléphone 78 864 46 93 enen kala toon e sewde en ko place ngarduɗo labɗo golle laaba gueɗe hayyo yumma khadija en timmine Madina, Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cherno Amar Saidu Lewi Madina, mi fudori ma rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina mi fuɗɗorima rabbi inde maɗa e barke ma feeñi wuro Madina Arya Madina Madina, Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina. Madina, Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina. Mi fuɗɗorima rabbi inde maɗa. Madina, Arya Madina. Ifra addu arayode onon kam comci mon nanɗo tan e bawol on koccata comci moɗon ɗi he min de kam oɗon kayimi kocce comci moɗon ɗi Ifra anga mo defi o ara hande i goɓiɗi tan gasi halaɓi mara gogo ma ko defi mo kay mi andunu ɗum ɗo eyyi joni yaha tan hami ara mami haaldema ko so Allah jaaɓi i goɗi tan gasa ɓuuri ko yarata goɓe tan kam mala nayyi kam kono woɓere wote tan salamu aleykum tan maaleykum salam he nde kam ne hamni kam soko Allah nde ham oɗo aljanna o joni min kam ko ɗum tan neɗɗo waɗata kafe joni oɗo aljanna min kam omo walli kam no feewi no feewi no feewi uji jaaba e wuro Madina Madina Ceerno Ahmad Saïdu Lewi Madina ton dine golla shar'iyya fama uji jaaba e wuro Madina Ahmad Saïdu Lewi Madina mi fuɗɗi Alaikum salam. Bismillah. Salam alaikum. Mana ada? Hasil. Nah, patron non doni. Patron non doni. Batin wala miyam. Kamu jadi. Bismillah. Wala. Madina, Arya Madina, Madina, Ceerno. Assalamu alaikum. ijam ɗum wona almami mbaɗɗa selli mbaɗɗa jawanema bisimilla joɗo alhamdulillah joɗo bismillah alhamdulillah wani wona aɗa selli kam jam tan jawanema mawɗo tabarikallah i jama kam ɗum ko woni ke sise ɗum ɗo de ko aljanna o aljanna o enen joni ko ɗum ɗo tan min kutorto no wodi aɗa andi enen joni en jejjiri fina tawa meɗen ha laaɓi ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo tan woni safaro aljanna o wonɗo ko joni koye aljanna kafiran min mbaɗata ɗumen minen de ko wonno minen joni ko dilli fof docteur hôpital tan en jiɗɗiɗi ɗeɗo golle men haala onon ko onon mbaɗi minen de kam minen gacce docteur no woodi ay ɗeɗo leɗɗe ɗeɗo leɗɗe ko leɗɗe baɗɗe fayde gonɗo wonko addimi ɗo hannde ala haali wonko min jewtidi ñennen min jiɗino ardude min e salli woni jalalu jalalu min jiɗino ardude mato hannde mi heɓani yiide mo jama
ɗum tagi wonmo lomtinmi hannde kadi saliyagal ngal goonga hono mi haalanma jom wuro wonko faati e nder wuro ngo ha ala haali jangde nde ala haali sukaɓeɓe jangde munen joni noon won gullitiɗo min ñanden min mbi ala fadde ha ɓooya min gara min jewtide e ma ɗum min kalanma ala haali jangde nde toppirɗen ɗum holno ɗum wonirta goonga minen ko Allah to Allah fawi min ɗo anda kadi wonto Allah fawma wallahi en kumputirta hen haydara so Allah jaaɓi Cissé en kumputirta hen Allah jarama yo Allah jarama kadi a waɗi hunde wonde fayida no woodi saabu minen hamin ganduma guila hanki taw hande arani no woodi kadi so tawi a woni almami ɗum bettani min inchallah saabu neɗɗo almami ko ɓernde wallahi no woodi wallahi wona ɓornade wutte joɗɗo wona ɓornade paɗe joɗɗe ala ko ɓernde ma noon e laaɓi cat wallahi talibé Seck min jiidino o haalnino kam ko wayi noon ɗum ɗon noon ko wiite tan ko koddam du fe kosama wallahi no woodi ɗum so dañama ko alhamdulillahi rabbil alamin saabu eɗen gandi hande sukaɓeɓe no mbayni no woodi Ibra addan ɗon bamma yarade addan ɗon bamma Ama Cissé yara ndiyam Arya Madina, Madina, Cerno Muhammad Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Fudori ma Rabbi inde mada, e barke ma fe ura Madina, Arya Madina, Madina. Jule egidoma burna do tagoma firma kawurama fay Madina yen Madina. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Alhamdulillah. Bye bye. Hari deh. Mana? Oh, asli kan? Mau? Jodoh. Ah. Ini dia orang paling bawa di situ. Asli kan? Jangan mana? Jangan. Kira kalau? Mau? Ai. Dr. Joy. Alhali ko kaldo aduma joni binda ko alhali bon alhali liggéeyo ligor da lewra misali da nyana yani ko her ka walam tan parce que holle ko woni walam tan parce que liggéeyo kadi musida taake jamma ligor ba wala ko nyabar ma ligor ba minge ko kaw minge kala yidi ta woni jiro suba ha ki ha jamma ko mi da ko ala min jindi ko no nyabar fo mo jamma ko ndo yaati dum ko bo way wawi bo way da ciaw dina jeeri ni ko fam be seta dina jeeri wawan ko ko seta ala dina jeeri so tawi wawi mbadi so tawi wawan kaw tino wala mi sen ko tan d'accord bismillah biya yo hodo jibira dan min ba ko en di pa sa en di pa tayo e dum non hade a wadde insérer nder galle il faut ma mi nodda jomuro chef de quartier parce que kal final legi men do hande kala ko ceero yi ala batano il faut mi nodda min jewtide ko wona dum ko non bara hani galle dama galle daroda ay woni di nanda horma ko en dérange e der galle ala ko bien mino ala na mo daw no jirma ni ko den tan do ay dara la ilaha illallah kaw de kan an de kan ya ko ni dérange e der galle de kan an de kan way wonde bismillah en way wonde tawi wawan ala sede ala yani dar go ala ko an der ma de jangaw inshallah sallallahu non tan wana modu wana sudu sallallahu inshallah bismillah Arya Madina, Madina, Arya Madina, Madina, Cerno Muhammad Saidu Lewi Madina, Arya Madina, Madina, Cerno Muhammad Saidu Lewi Madina, mi fudori ma Rabbi inde mada e barke ma fe ura Madina Arya Madina Madina
maɗa ne barke ma fe Madina ya Madina jen Madina jen Masaidu lewi Madina Arya Madina jen Madina jen Masaidu lewi Madina